Matamba ko responsable politique département mo Kanel PCA yubini meeting mawdo do e juude gori ngam hollirde département mo Kanel candidat mum ko président Macky Sall woni 2024 omo tedni non dendagal responsable politique wonbe e der département o arnobe tawtrede meeting o kambe fo be jetti konguli ko dum do be kaali e mba helade Abdou Karim Sall gonga ma an Matamba gonga ma an Matamba gonga ma an o wi to neddo foti salminde jiyaado hono mun do walla juldo hono mun do o salmini on don on mbiyama bisimilla mon do e wuro men guuri ki Samba Diom e inde mawdo wuro ngo Samba Ousmane Gaydo so jolama o way lomtade dendangal joom wuro gonto e daade maayo o wi so jolama o way lomtade joom wuraaji lappol daande maayo pop ɗum bisimilla mon e wuro he ɗum noon bisimilla mon ɗo e wuro he o wawa wiide wuro kaari e wuro kaari o wi o wawa limtude gure ɗe kono mo wawi wiide kam kala bani adama garɗo ɗo bisimilla mum o wawi wiide nawel ha dem bankani on wawi wiide nawel ha dem mankani jeeri e waalo jeeri e waalo e jeejugol bisimilla moɗon a jarama bandiraɓe horɗolde walla bandiraɓe commune mo Ndendori so tawi mayram balade darima ɗo hande ene haalda e Matamba walla ene haalda e Benno Bokk Yakar ndaw ko haani ngati omo dari dardeji ɗiɗi goo bamma kon ko ligginimo balade ñeng kadi o ari ɗum o bonnani o woni responsable politique élection tawi hande ko maire commune mo Ndendori ko deuxième adjoint maire commune Ndendori mayram balade ɗum noon konngol yeeso maɗa en tant que maire représentant maire Basir Dorli ɗo e guurki Samba Diom bandiraɓe mayram balade wi salmini on fof o wi o salmini on e dow winde maire commune Ndendori Basir Dorli o wi moƴƴo Sadio Boubou o wi ko on woni maire commune Ndendori o wi noon Matamba paama o weltima o wi kadi am belte ñalawma o wi tawno ñalawma o o wi Matamba o wi ñalawma o nde puɗɗorɗa ñalawma o wi puɗɗiɗa e mabɓe o wi puɗɗoɗa koye Benno Bokk Yakar o wi puɗɗodiɗo e Basir Dorli o wi puɗɗoɗa e Mamoudou Ifra Niang o wi Mamoudou Ifra Niang mo honnolde o wi sa jogui Mamoudou Ifra honnolde o wi ɗo e Dande Maayo a joguima Matamba o wi ko hanma jogade hoolare e cuusal o wi jogoɗa cuusal o wi nde tawno ganda won wonamɓe Dande Maayo o wi Matamba noon o wi o wawa haalde ɓuuri ma o wi taw haalani ɓi yummakko funere makko mo gurduɗa o wi jagguɗa ha tiiɗi o wi woni Anna Baydi o wi nanguɗa ɗum e gurdam jagguɗa ɗum kadi e mayde o wi jagguɗa suka mum o wi paama o wi mbambuɗa ko hornolde o wi ɗum noon o wi alay saago o daro ɗo e nder juuɗe o haala ɗum juuɗinaɓe nana nde wonno o wi guiɗo Agnere weeɓani o wi min mbima Seydi Ba o wi ɗum noon en passage wonno o wi hande ko ñalawma men o wi so tawi wonano moƴƴata mawa ɗe o wi président Macky Sall e nder Sénégal e nder Fouta o wi en potani wadde campagne o wi kono ɓe mbi o wi bonnoɓe kadi yaware labde o wi ɓe gara bonnude ɓe moƴƴinta o wi kono ɓe gara bonnude o wi son mbaɗinima campagne e nder Dande Maayo o wi kamɓe mayram balade am belti o wi weltiniɓe o wi hono président Macky je ala sen guitti Macky hande hono mbaɗat hen ganumo o wi Fouta en jii koye men en jii laaɓi en jii boursi en jii ko watte ko foof o wi fof Macky Sall rewɓe dañi gueɗal en dañi adjoint ji en nanama e commune aji o wi fof président Macky Sall o wi Matamba darima Dakar ene pewnaɓe ene pewnan rewɓe o wi kono Matam PCA min mbima o wi kalifma Allah rewɓe département Kanel kalifma Allah sukaɓe o wi ane Mamoudou Ifra sukaɓe e rewɓe o wi ko ɓen jeeyi golle ɓen jeeyi darde o wi tengti e jeunesse en jetti Allah en jetti sababu dendinen o wi en jetti Allah en jetti sababu dendinen ɗo rendinen ɗo ko bani men debbo o wi bandiraɓe rendinen ɗo ko bani men debbo wona bandi debbo jeeyaɗo e men o jeyɗo en jeyɗo en o
mo denduɗen koye men mo denduɗen koye men o wiyete ko Matam Ba wiyete ko Matam Ba sen ƴeewi noon sen ƴeewi noon bandiraɓe so tawi Matam noddi so tawi noon Matam noddi o noddi kadi e guuriki Samba Diom so tawi kadi noddi e nder guuriki Samba Diom wiyetake o waɗani ko haani wiyetake de o waɗani ko haani sabu kanko woni Samba Diom sabu kanko woni Samba Diom kanko kadi honnuno guuriki Samba Diom ko kanko kadi honnuno guuriki Samba Diom wadde so noddiɓe o noddiɗoɓe wadde so noddiɗo noddiɗoɓe o noddi tan ko ɓesgu Samba Diom o noddi tan ko ɓesgu Samba Diom wadde ɓen nootimomo wadde ɓen nootimomo kono hayde ko politique kalten kono haade ko politique kaleten en ƴetta dendagal walluɓe mo en ƴettan dendagal walluɓe mo hokkuɓe mo doole hokkuɓe mo doole dokkimo sembe dokkimo sembe haw wawi yettade kadi haw wawi yettade ɗo yettiɗo ene jeeya hen ene jeeya hen jeeyaɗo e wuuro he jeeyaɗo e o wuuro mo walata ɗo mo walata ɗo kono Abdou Karim Sall kono Abdou Karim Sall nde tawno ko ɗo o jeeya hammin mbiyamo noon Seydi Sall nde wonno ko ɗo Abdou Karim Sall jeeya neɗɗo ne jeeya e nokku neɗɗo ne jeeya e nokku taw walata e nokku he taw walata e nokku he won baalowo e nokku won baalowo e nokku taw jeeyaka e nokku taw jeeyaka e nokku he kanko o walani ɗo kanko o walani ɗo kono ko ɗo o jeeya kono ko ɗo o jeeya golle makko ne ɗo golle makko ne ɗo yidde makko ne ɗo yidde makko ne ɗo nafoore makko ne nafoore makko ne ɗo wadde en jettimo wadde en jetti Allah en jettimo kala nangannoɓe en jetti ɗum kala nangannoɗo ɓe jetti ɗum yoɓe gandu wona jeyne yoɓe gandu wona Gawus Diaho jayindenke o ko Gawus Diaho jibinaɗo e juuɗe jeeya e juuɗe o kala ko kalmi ɗo wadde kala ko haali ɗo ko inde juuɗinaɓe o fayi koye inde juuɗinaɓe Allah jarama Allah jarama on jarama on jarama Matam jarama Matam Ba jarama Yalla yettin Yalla yettin Yalla tambo Yalla tambo Yalla wallit Yalla wallit ha jettoɗa ha jettoɗa jiɗɗa yettade to jiɗɗa yettade ɗo jettina dane ma yo so yiɗi yettade ɗo jettina juuɗe to jiɗɗa yo juuɗe yetta ɗo Allah jarama on jarama mbimi futankoɓe weeli wallude ko liggotoɗo weeli wallude ko liggotoɗo o tigui jaari ñembude ɗum noon nanganen Makki Amadou nanganen Makki Amadou Coumba Thimbo lamtoro nanganen Macky Sall ha